Na'am. Ha jotta a taskiday na? Allo? Oh, min kam mi timmini kuugal am de. Lutti jema. A laari laawol timmi ɗum. A yi laawol timmi ɗo. Banni ngeendam ma timmi. Salamu aleykum. Mala Amadu. Langa, langa. Jaw. Wala mai gidan, wala mari daraja, daraja, daraja on. Haala je a ɗo vola ɗo, kanjum mi yiɗi nanugo. Iyaalu ko woni les ma, Allah mi nanata ɓe nyama ɗum. Wato a andi, Kenya ɗo sina ngam be bawɗe Allah. Wallahi, on Allah ɗo waɗi am mi yahiri gal kulawal ɗo. Mbar hoore waɗi no. Derkejo warata ha maako ɗo. Derkejo feere ni ɓaleejum ɗo. Wato derkejo ɗo o taskini gaaji ɗo ko tufaɗo. O yirli, o yirli, o yirli nde o faɗɗi mo. O ɗo yirla ba leda ba filme ni waɗo hatto. Allah waɗi mi ɗon. Mi doggi on min ɗon ni a faami ɗon mi yahi mi takki mo. Takki mo banni ɗo. Allah seni waɗi tan mi sigi mo. Ɓe ma fu kendi kay sai ɗum bo. Sosai. Wara ɗo. Allah. Kenya ɗo wari o nyaami yam neɗɗaaku walaa ko o vi'a yam, o laaki yam haa o somi. O vi o yiɗaa yam. Haba giɗaaɗo elam, ɗume a watta am banni? Ɗume a ɓillata mi ɗo? Mi yiɗaa, mi vi ma tokkitam. To waɗi banni a nyaami alkawal. Duuɓi 900 mi ɗon waɗa yiide be ma, amma a meeɗay nastugo am ɓernde. Mi yiɗaa ma, mi walaa haaje ma. Oh, Bilki. Noy ton giɗaaɗo? A andi to a ewni yam ɗo, seyo man haa nder nafsu am mi nanata. A umma diga wuro mon, mi anndaa toy a ummi. Mi meeɗay mi yoɓina ma seede moota. To a laari ko ma tappule ma, be ko a ɓornata, ɓornugal ma. Min hoore am ma mi yottay mi holtina hoore am, sakko ta mi holtina ma ko a ɓornata ɗum. Yawwa, Dada Abbo? Na'am. O ɗo jooɗi ko ko on andi ɓinngel ɗo sawti ɗo jooɗi yewta feere mum haa les leɗɗe. Abbo. Waay Allah am, Abbo toy? Waay Allah am, jotay? Yiide nastataa ɓernde be sembe. A haɓdi be hakkiilo, yahay, be sembe man bo huwataa. Nde ni banni a sufti, ko tokki ɓaawo pat an tefi. Mujaahid, a hiimi dow ko a yiɗi waɗugo ɗo bo. A andi to a meemi Yerima, baaba maako foti halka men en fuu meeɗen. Bala'il Mabarus, mi ɗon nder ɓilla manga, mi wari haa a wallita mi. Mi andi bo walaa mo he'i wurtina mi nder ɓilla ɗo sinaa an. Moy on ɗo ɓillina mi terɗam? Ta damu, ngeendam maɓɓe tan a yiɗi mi sankita. Na a andi ɗo ka ko mi ɓuri waawugo na? Miɗo waɗa yiide be ma, a wi sey ɓii Aadamaajo. Anniya mon jon hoosi, mi accataa mon bo waɗataa. Anniya je waɗataa ɗo, je ma ɗo on waɗataa. Yiide doole walaa. Hujayt, mi yiɗayno ma, mi yiɗataa ma bo, mi tammay bo yiɗugo ma. Yiide doole walaa. Barkama, to min nangi goɗɗo kam, no haani min waɗata mo? Reza. Na'am, barkama. To min ɗo huwa kuugal amin, goɗɗo waddi min saatol hoore kam, noy min ɗo waɗa mo? Oɗo may fu banni. Ko ɗum derɗiiko ma, ko ɗum derɗiiko ma, ko ɗum jeyam, ko ɗum ɓinngel am, kanko may fu banni min watta mo. Koɗo saalaɗo. A oga, oɗo ɗo o geddo Allah on, o fasikiijo, naafikiijo. Jotta woy mi wari haa ɗo de mi tawi oɗo yewta. Minin halluɓe, mi nokkata goɗɗo suɓo ɗiɗi, gootel mi nokkata ma, laahira a yahata. Ipe Sadu. Nura yardi. Reza. Oga. Hoose mo be téléphone maako fuu. On yaha on ira mo. Min fotta Abbas min timmina haala ɗo. Haala ɗo laaɓa. Amma ɗo andi min kam haa jonta ɗo, goɗɗo feere ma mi accataako mara ma sakkonta min be hoore am. Naane ma mi andi no neeɓiri fuu, mi andi a wartan. Ngam mi andi min kam mi toonyay ma. E bo alhamdulillahi hande kam nda a warti. To, ko mi torata kam, Allah waɗu geɗal hakkunde men. Jotta dalila ɓingel debbo ɗo na yiɗi a futa shani am ɗo na? Balkisu, ɗume a ɗo wolwa bannin ɗo? Dalila ɓingel debbo ɗo na watta mi ko a watta mi ɗo na? To ngam majum ha mi yecca ma, wala mo hey sendirgo am be ma ha duniya ɗo. E bo a anda gotel ɗon mo yalɗiri haɓɓode mon pat, problème no tawi be am. Amma munyu ha mi holla ma, ha mi timmida be ɓingel debbo ɗo ka jotta ɗo a laara. Ɗon kudirɗum saare mi wima.